Wa qala, Allah daali, ɓaalaana kan lesaama gasii, fokkitaama ambarkeede, Allah daali o, ko ɗum ɗo janngoto si bako ɗon. Wa qala, Allah daali, irkabu, waɗɗore, fiha, e nder makka, bisimillahi, sabu wi'ugol innde Allah nden, sabu wi'ugol bisimillahi. Majureha, ko ɗum ka dogirta, wa mursaha, ko ɗum ka gaarirta. Ko innde Allah ka dogirta, ko innde Allah ka gaarirta. On wi'a bisimillahi si ƴawon. Kullu shay'in lam yudhkaru fihi ismullahi fa laysa fihi baraka. Kala huunde nde waɗɗa bisimillahi alaa nder ton, haray barke alaa e mayre. Inna rabbi, annde no Joomi Allah, ghafurun, ko yaafotoɗo, rahimun, yurmeteeɗo. Wa hiya, laana kan, tajri bihim, ka dogida e maɓɓe, fi mawjin, e nder murulunji ndiyan, ka nder bahar ton, kal jibali, wawɗi wano pelle. Wa nada, o noddi, wa nada Nuhun, annabi Nuhu noddi, ibnahu, ɓiɗɗo makko on, Kan'aan. Wa kana, o laati, fi ma'zilin, himo e nder looñowdu hun, e nder koyun hun, mo sokkoyi ɗon, mo sikki haray kanko ndiyan ɗan hewtata ɗum. Kanko annabi Nuhu wi'i, ya bunayya, ka e ɓiɗɗan, irkab ma'ana, ar waɗɗoɗa wondude e amen ka laana ga, wala takun, wota laato, ma'al kafirina, wondude e heeferaɓe. Qala, wi'i baaba o, sa'awi, aray mi takkoyo, ila jabalin, faade e fello, ya'simuni, dandayngo lan, ngon no toowi ndiyan ɗan hewta ɗon. Ngon ɗon danday lan minal ma'i, immorde e ndiyan ɗan. Qala, annabi Nuhu maaki, la asima, alaa daɗo, al yawma, hande ɓiɗɗo an. Min amrillahi, immorde e fiyaake Allah wonɗe arde ɗo ɗen, illa man rahima, so wonaa on mo o yurma. O yurmaama wo arɗo woni ka nder laana an ɗo. Wa haala, heedi e nder ko convaincatam kon yo ar mo salaade, heedi ɓisi baynahuma, hakkunde maɓɓe, almawju, morolowol ndiyan katap, tawi hande kadi hay goɗɗo wowli oya nanata, eɓe ɗaɓɓindiri ɓe yi'ata. Fa kana, o laati, minal mughraqina, e jeyaaɓe e yooliiɓe. Wa qila inna ya ardu, ko ayo leydi, ibla'i, jogito, ɓiɓɓin, siiɓito, ma aki ndiyan ko pulliti e maaɗa kon, ko tawata e ndiyan ko pulliti kon e ma, jogito ɗan. Wa ya sama'u, o daali ko ayo asama an kadi, aqli'i, jogito ndiyan ɗan accirni, bi maana saaƴingol. Leydi ndin jaɓi, kammu ngun jaɓi, wa ghidal ma'u, ndiyan ɗan ɓeeɓi, wa qudiyal amru, fiyaake ɗen ñaawa, wastawat, laana kan fotondiri, alal juudiyi, ka hoore fello wiyeteengo Juudiyi. E riwaaya goo, ɓe wonno ka nder ndiyan lebbi jeego ndiyan no arde. E riwaaya goo ko balɗe 40, wallahu a'la wa a'lam. Ala kulli haalin, jippagol laana kan e hoore ngoo ɗoo fello wiyeteengo Juudiyi, ngoo fello ko taweteengo ni e nder Irak, ko e nder Irak ngo woni. Ɗum hawru ñande 10 jombente, ko nden ñande laana kan fotondiri. Ko ñande 10 jombente Firawna e koneeli mum ɗin yoola, annabi Muusa e yimɓe muɗum ɓen daɗi. Ko ñande 10 jombente e yimɓe annabi Nuhu ɓen kadi yoola halka, ko nden ñande kanko kadi o daɗi. Ɗum ɗon Allah subhanahu wa ta'ala no hawrindiri, ko ɗum woni on ɗon date. On saa'i non, wa qila, wi'a bu'dan, woɗɗintineede yurmeende woodani, li qawmi zalimin, wonande yimɓe tooñoɓe ɓen. Wa nada Nuhun, annabi Nuhu noddi non jooni rabbahu, joomi makko. Fa qala, wi rabbi, joomi an, inna ibni, anndu no ɓiɗɗo am, min ahli, ko jeyaaɗo e ɓeynguure an nden. On non maayi, on halkaama. Wa inna wa'daka, min le miɗo felliti le kadi fodoore maa nden, al haqqu, ko nde goonga. Wa anta ahkamul hakimin, ka woni moƴƴo ñaawoowo e ñaawooɓe ɓen, ka woni ɓurɗo waawde ñaawde e ñaawooɓe ɓen. Jooni ko honno ɗum ɗoo woniri? Qaala, Allah daali, ya Nuhu, innahu, ay Kan'aana on mo wi'ata, laysa min ahlika, ko wonaa jeyaaɗo e ɓeynguure ma. Min ko mi faandii ɓeynguure ma ko gomɗinɓe ma. Wonaa heɓuɓe ma, maa ɓe heɓuɗaa, maa ɓe jombuɗaa, maa jombuɓe ma. Ko kala tawɗo hiɗon kafi diina, hiɗon kafi Qur'aani, hiɗon kafi deftere, ko on ɗon woni ɓeynguure ma ko mi faandi ko. Wuri Nuhu, innahu, no waɗugol ɗum, dandugol ɓiɗɗo ma on halka ɓeya, ɓe foole hiɓe golli golle goote, waɗugol ɗum amalun ghayru salih, haray wonaa golle moƴƴa non, haray mi tooñi, mi watta ɗum. Haray mi woni dictateur, haray mi woni corrompu, haray mi woni tooñuɗo, o ɓoyliɗo, mi waɗata ɗum. Donc, enen kadi, musiɓɓe julɓe Lagine ɗo, enen kadi si leydi men ndin yaara yeeso, kala ɓe Allah jonni laamu ngu, kala ɓe Allah jonni yeesoyaagal ngal ka laamu, yeesoyaagal ngal ka jawdi, yeesoyaagal ngal ka juulirɗe, kamɓe kadi ɓe accay lettugol mo tooñaa, lettugol mo bonnaa. Ɓe accay kamɓe kadi dandugol, soobugol, aransugol bonnuɗo. Kamɓe kadi ɓe accay ɗum si tawi ko yo marche. Kala bonnuɓe leƴƴi ɗin fow, meteeji ɗin fow, ɓe hawtindira ɓe fof, ɓe waɗa ɓe sanction gooto. Moƴƴinɓe ɓen fof hawtindire kañum kadi waɗane njoddi wootiri, ko ɗon waawata marsude. Allah daali, "Fala tas'alni", wota lanndo lan dey Nuhu, hannde kadi, "ma laysa laka bihi ilm", kon ko a maraa ganndal e mum. Inni mi a'izuka, mi waajike ma non goy, ta watto e makka, an takuna fi wa ta laato minal jahilina, jeyaaɗo e majjuɓe. O tandinaali kanko annabi, ko ɗum woni Nuhu, toragol Allah yaafuye. Wonaa ko men ko bonna haa gayna jooɗo ɗon. Qala wi rabbi joomi, ɗon e ɗon, inni min a'udhu bika, mi mooloriima, an as'alaka, nde mi lannditoto ma hannde kadi, ma laysa li bihi ilmun, kon ko mi maranaa ɗum ganndal. Wa illa taghfir li, sa yaafaaki lan, wa tarhamni, yurmeɗaa lan, akun, mi laatoto ni minal khasirina, jeyaaɗo e perduɓe, sabu ko ko mi jaabi ma ɗo, sabu ko ko mi lanndi ma ɗo, ko mi mara ganndal, sa yaafaaki lan ɗum ɗo nani, yoni ko naɓɓa lan yiite. Allahu akbar. Qila wi'a ya Nuh, ihbit, jippo tun non, iwgol ka hoore fello juuɗi, jippo ka leydi jooni, anndi laana kan ko haa ɗon ari gaari. Ka laana ko ka étage tati, étage leydi on, kulle wonayɗe ɗen ka nder ndiyam, e kulle buruure ɗen, e kulle ɗen ka hoɗo, kulle ɗen bi ma'ana étage hakkundeejo on kamɓe yimɓe ɓen, étage dowjo on colli ɗin, wiirayɗi ɗin ka weeyo, ko ni annabi Nuhu lesiri ka njundi magga on ko sogone 80, yanji ndin ko sogone 60, hotere on ko sogone 60. Sogonal kala hiɗen waawi wiide ɗum mètre hannde. Donc ko ni laana kan fotata. Amérique e wiyeede puissance mum, e wiyeede Amérique alaa ko ronki, Chine alaa ko ronki, ɓe waawaa leɓude wano ngal batowal, musiɓɓe julɓe. Hiɗen tanƴini. Donc ko Allah subhanahu wa ta'ala woni garanjo, ko Allah woni wawɗo. O wi Allah, so tawi woni mi muulike ma nde mi lannditoto ma hannde kadi ko mara ganndal mum, sa yaafaaki lan ɗum ɗo tun, wa tarhamni, yurmeɗaa lan, akun, mi laatoto minal khasirina, jeyaaɗo e perduɓe. Qila wi'a ya Nuhu, ihbit, jippo, bi salamin, wondude e kisiyee, minna, e mode kamen, wa barakatin, e barke, alayka, e dow ma, wa ala umamin, e dow moftanuuji, mimman ma'aka, jeyaaɓe e wonduɓe e ma, wa umamun, e moftanuuji goo, tawɗi araali, sanumatti'uhum, men dakmitay ɗin ɗon, summa yamassuhum, refti mema ɗi, minna, e morde kamen ga, adabun, lette, alimun, muusuɗe. Tilka min anba'il ghayb, Allah daalani Nelaaɗo, awa ɗum ɗo ko jeyaaɗum e kabaruuji wirniiɗi ni. Nuhiha ilayka, meɗen wahayna ɗi e ma, meɗen humpite ɗi. Ma kunta, a laatanooki, ta'lamu, ari hiɗa anndunoo ɗi ka, anta, an wo, wala qawmuka, wonaa yimɓe maaɗa ɓe, min qabli hada, ko adii nde Qur'aana arde, ko nde woni sabu ya anndu ɗum. Fasbir, awa muñño, innal aqibata, no battane moƴƴe ɗen, wallahi, lil muttaqina, ko hulooɓe Allah ɓen woodani. Wallahi, battane moƴƴe ɗen ko hulooɓe Allah ɓen jeyi. Allah ɗen hulooɓe Allah. Wa ila Aadin, anndu to faade Huudiyankooɓe kadi, akhahum, musiɗɗo maɓɓe on Huudan, annabi Huud. Qaala, o kadi arnoyi ɓe, ya qawm, ibudullaha, rewe Allah, ma lakum, alanaa min ilahin, immorde reweteeɗo ko gayru, ko hino Allah, in antum, on wonaali, illa muftaruna, so wonaa fefindaaɓe. O haalani ɗum, e ko ɗum woni yimɓe makko ɓen. Ya qawm, ko onon yo yimɓe am, la as'alukum, mi lanndaaki on, alaykum, onon waajaade kon, ajran, njoddi, si wonaa, sakko wona ko mi woni on waajorde ko fii yo jiifa an on heewu. In antum, onon ɗo non, in ajriya, njoddi an ndi wonaali illa ala alladhi, so wonaa kan Allaajo, fatarani, taguɗo la. Afala ta'qiluna, on haqqilta? O ya qawmi, ko onon yimɓe am. Istaghfiru rabbakum, insinee ka Joomi mon, summa tuubu ilayhi, refti tuubo ruutuɗon ka makko. Yursil samaa, on sey wurta e asama on, alaykum, e dow mooɗon, midraaran, o addana on toɓo ɗuuɗuɗo. Wa yazidkum, o ɓeydana on, quwwatan, doole goo, ila quwwatikum, faade e doole mooɗon ɗen. Wala tatawallaw, wota on huccutu, yahon ka leydi mujrimina, ko on banndiiɓe. Ɓe inni en ka tafsir, tawi woni duuɓi 3 hay sintere ndiyan sintal ka leydi maɓɓe, hay ndiyan sammal duuɓi 3. Annabi Nuhu non maaki, annabi, afwan, e Huudi, yo ɓe waɗu o toraare Allah, ɓe waɗa adkaariji maɓɓe, ɓe yeeɓa juuɗe, ɓe fewta Allah, Allah adday ndiyan. Wiɗen tawi duuɓi 3 ndiyan araali. Qaalu, ɓe ni, ya Huudu, ka yo Huudu, ma ji'tana, a addanaali men ngoy, bi bayyinatin, ɓanganduya. Ma nahnu, men wonaali, bi taariki, accitooɓe teddungal ma, men wonaali accitooɓe alihatina, reweteeɗi amen ɗin, an qawlika, fii konngol maa ngol. Wa ma nahnu, men wonaali kadi, laka, wonande ma, bi mu'minina, ko men gomɗinayɓe ma, ko neeɓuɗaa yottinde. Woniri le non, a yi'ay mawɗo no yaha haa nawya fewta ka o maaya, o jogitoo juuɗe ɓiɓɓe makko ɓen, ɓe yaha haa ɓe tawa no ɓe inna on yi'i o gorko, wota on gomɗin o de, miɗo maayude, kono wota on tawtu mo de. Koy paykoy wona ɗon kañum kadi haa wona nayeeɓe. Ɓe jogoo juuɗe ɓiɓɓe maɓɓe ɓen, ɓe naɓa wano baa maɓɓe jogornoo juuɗe ɓiɓɓe maɓɓe ɓen, ɓe haalana ɓe wota ɓe gomɗin Nuhu few. Kala ka ɓe yi'i mo, ɓe sabooto mo, yo ɓe war mo, e ko noon to tawi ɗin ɗon piiji. In naqulu, alaa ko men wi'a, illa ataraka, si wonaa mbilɗike ma. Kamɓe yimɓe heeferaaɓe ɓen woni haalande ɗum, kañum annabi Saalihu. Kaa ko kañum annabi Huudu. Mi yi'aali menen haqiiqa si wonaa illa ataraka, mbilɗike ma, meminii ma. Ba'du alihatina, yoga e reweteeɗi amen ɗin, ɗi memiriima, bi su'in, bone, bi maanaa ɗi foppike ma, bi maanaa ɗi tuusii ma. Sabu ko wonɗaa men yawaade kon, yawɗaade kon. Menen ko ɗum men, haalaaji maa ɗin ɗi rewraa, ko ɗum woni an Yahuudi, haalaaji maa ɗin rewraa. Menen ko men faami kon, reweteeɗi amen ɗin barminiima, reweteeɗi amen ɗin tuusiima. Qaala, o wi'i ɓe, poro, inni min ushhidullah, mi senni Allah, washhadu, onon kadi seeditee, anni min bari'un, ko mi woɗɗitiiɗo, mimma tushrikuuna, e kon sanam ko shirkoton, huunde ɗin waawanaa lan. Min duni ko hewta Allah. Seedee on, fakiiduuni, yahee fewjanon lan jami'an on denndaangal, summa laa tunziruun, refti o taw nettinana. Inni, no min, tawakkaltu ala Allahi, mi hoolori ka Allah, rabbi wa rabbikum, jeyɗo lan jeyi on, ma min dabbatin, alaa e memminotongel hay e gootel, illa huwa, si wonaa ko kanko Allah, akhidun, mo jogiti, binasiyatiha, njuɓuru maggel on, ko ka o faalaa won ngel yaarata. Inna rabbi, annde no joomi on, ala siratin, o woni e dow laawol, mustaqimin, feewngol. Fa in tawallaw, so on huccitii, on salike, faqad ablagtukum, gonɗi haray min ɗo mi yottinii e mooɗon, ma ursiltu bihi, ko mi nelidaa kon e muuɗum, ilaykum, faade e mon. Haray non kadi, wa yastakhlifu rabbi, joomi an hino waawi on ittude, o lontina qawman, yimɓe goo, ghayrakum, ɓe hinaa on onon ɗoo, wala tadurrunahu, tawa on waawataa lorrirde Allah shay'an, hay e huunde. Inna rabbi, annde no joomi an, ala kulli shay'in, e dow kala huunde, hafizun, ko reenuɗo goy, ko reenuɗo. Walamma jaa, tuma nde arno, amruna, fiyaake amen ɗen, najjayna Huudan, men danndi Nuuhu, Huudi, walladina, e ɓen, amanu, gomɗinɓe, ma'ahu, wonduɓe e makko, bi rahmatin, sabu yurmeende, minna, immorde ka amen ga. Wa najjaynahum, men danndi ɓe, min adabin, immorde lette, alimin, ghalizin, tekkuɗe. Wa tilka Aadun, ɗum ɗo ko programme Aadinkooɓe ɓen ni, yo Muhammadu, mi yewtiima ɗum e mofte maaɗa ɗen, fii yo reeno hara sifa ɗum heɓaali on. Jaadu, ɓe yeddi, bi ayaati rabbihim, aayeeji Joomi maɓɓe ɗen. Wa asaw, ɓe yeddi, rasulahu, nelaaɗo makko on. Wattaba'u, ɓe jokki, amra, fiyaake, amira, yamiroore, kulli jabbaarin, kala dundarankeejo, kala kirimineljo, kala bonɗo, aniidin, saliiɗo goonga kan, murtuɗo. Ko kamɓe ko yamiroore oo ɗoo nden ɓe jokkata. Wa utbi'u, ɓe jokkintinaama, fi haadihi dunya, e nder oo ngurndan aduna, la'natan, kuddi, wa yawmal qiyamati, ñande darngal kadi ɓe jokkintinaama lette, yo Allah dandu en. Alaa faame, inna Aadan, no Aadinkooɓe ɓen, kafaru rabbahum, ɓe kadi yeddi Joomi mun goy. Awa alaa faame, bu'dan, woɗɗintinirde yurmeende woodanii, li Aadin, wonande Aadinkooɓe ɓen, qawmi Huudin, yimɓe Annabi Huudu ɓe. Wa ilaa Samuuda, si ɗum feƴƴi, anndu to Samuudankooɓe, yimɓe Annabi Saalih ɓen. Akhaahum, musiɗɗo maɓɓe Saalihan. Qaala, o kadi wi'i ɓe, yaa qawmi, ko onon yimɓe an, i'budullaha, rewee Allah, ma lakum, alanaa on, min ilaahin, immorde e reweteeɗo, ghayruhu, ko hinaa Allah. Huwa, ko kanko Allah, ansha'akum, tagi on, fi awwali marratin, ka arande laawol, summa wasta'marakum, ko ɗum woni o wurni on, fiihaa, e nder leydi ndin. Huwa, ko kanko Allah, ansha'akum, woni ko tagi on, minal ardi, immorde ka leydi, wasta'marakum, o wurni on, fiihaa, ka nder leydi, fastaghfiruhu, moodi, tuubee, ruttoɗon ka makko, annditanon mo. Anndanon mo, weltanoɗon mo. Summa tuubu ilayhi. Refti yiltee, tuubon, ruttoɗon ka makko. Ko ɗum woni ko mi wasiyii on. Inna qaribi, annde no yurmeende an min, mujibun. Inna rabbi, annde no Joomi an, qaribun, ko ɓattiiɗo, mujibun, ko jaabinoowo du'a. Qaala, ɓe inni, yaa Saalihu, kay Saalih. Qad kunta, gomɗii a laatike koy, ay on, an oo mo men yi'i, a laatike hari fiinaa ko name marjuwan, ko a tijjaaɗo. Meɗen anndunoo ko nii wa'ata. Meɗen anndi qissa neene ma e baaba ma, qabla haada, ko adii nde ñalaande. Ɓe naati e wolgol ɗii konnguɗi ɗoo fena. A tanhaana, e haɗay men na'buda, an na'buda, nde men rewata, ma ya'budu, kon ko rewayno, abaa'una, baabiraaɓe amen ɓe, ɗa waawi men haɗude ɗum? Wa innana, no menen, la fi shakkin, men e nder sikkitaare, mimma tad'una, kon ko wonɗaa men noddude, ilayhi, faade e muuɗum, muribin, haa yani e sikkere. Qaala, wi'i, yaa qawm, ko onon yimɓe, ara'aytum, wi'etee lan, in kuntu, si mi laatike non jooni, ala bayyinatin, miɗo e dow ɓannganduye, min rabbi, immorde ka Joomi am. Wa aataani, kanko Allah subhanahu wa ta'ala, o okki lan, min immorde ka makko, rahmatan, yurmeende, faman yansuruni, ko bon, kono wallata lan, min Allah, immorde Allah, in asaytu, si mi heɓike e makko, alaa, fama tazidunani, on ɓeydoytaa lan on sey, ghayra takhsirin, si wonaa perdi. Wa yaa qawm, haadihi, mbaa ngelooba ɗoo, naaqatullahi, ko ndele, wa yaa qawm, ko onon yimɓe, haadihi, mbaa ɗoo ngelooba, naaqatullahi, ko ngelooba Allah ni, lakum, wonande on, no woodani on e mabba, aayatan, maande. Fadaruha, tertee mba dey, taw on tuusu mba, ta'kulu, mba ñaama, fi ardillahi, leydi Allah ndi. Wonaa onon woni mba helande, haa ko huunde on fawtaaki mba. Wala tamassuha, wota on memir mba, bi su'in, ko boni. Fa ya'khudakum, sakko nannga on, adabun, lette, qaribun, ɓattiiɗe. Mbaa ngelooba kadi no mari qissa juutuɗo. E raɓɓinɗinoto e qissa on. Hiɓe jooɗii e hoore fetere, maayɓe e takko fetere. Ɓe inni, Saalihu, tawi ko goonga ko annabaajo, hiɗa mari allaajo. Torii on allaajo maa yo yaltinan men ngelooba ka fetere ɗoo, hara kadi ko ɓeymba men ɓira mba ɗoo, men yara mba ɗoo, men wonda e mabba. Hara kadi ko yeeso amen, naa yaa wi'u yo men huccu, naa yaa wi'u haa janngo men ara men tawa yalti. O juuli darɗe ɗiɗi, O tori Allah subhanahu wa ta'ala, kanko Annabi Salih, mba ngelooba yalti ɓe yi'i mba. O wi noon sarti on, ko yo mba terte. Mba yaray ka caangol tuuru hannde, kamɓe kadi ɓe yaha ɓe ƴoowa ko ɓe wuppira, ko ɓe lootora, ko ɓe defira tuuru, bi maana ɓe waɗay tuuru tuuru. Kamɓe e ngelooba mban fii caangol ngol. Yehi ɗon haa ɓe humpiti, kanko Salih o humpiti, ɓe eɓɓi fii wargol ngelooba mban ngoy, ɗum mettiti ɓe. On sumaati, ɓaawo anndi ɗum, o nodditi ɓe waɗi bayaan. O inni, "Wala tamassuha, ton memir mo bi su'in ko boni de, fa ya'khudhakum, sakko nanga on adhabu lette qaribun ɓattiɗe ɗe woɗɗa hay e seeɗa." Ɓe ronki hoolaade, ɓe ronki jaɓude. Fa aqaruha, ɓe soppi ngelooba mban. Fa qala, o wi'i ɓe, "Tamatta'u, dakmite fi darikum, galle mon, thalathata ayyamin, balɗe tati." Ko woni sabu ɗum, ɓay woni ɓe soppi mba, mba ñuuñi laabi tati. Ɓe ari ɓe inni, "Men soppi mba, ko yaltata wo yo yaltu." O inni ɓe mba wanno hito, ɓe inni hiili wo laabi jelu, wo laabi tati. O inni ɓe on sey, "Awa tamatta'u, dakmite onon kadi fi darikum, ka galleeli mon, thalathata ayyamin, balɗe tati." Ko ɗum heddani on e aduna. Kon ko yiɗon mba ñuuñi laabi tati, wo ko balɗe tati heddani on e aduna. No hulɓini. Dalika, ɗum ɗo wa ɗum ko fotore ghayru makdhubin, nde fennotaako. Falamma jaa, tuma nde arno amruna, fiyaake amen ɗen, najjayna Salihan, men dandi Annabi Salihu, walladina, ɓen amanu, gonɓe ma wonduɓe e makko, bi rahmatin, sabu yurmeende, minna, immorde ka amen. Min khizyi yawmi idin, immorde hoyeende nden ñande darngal, immorde hoyeende nden nden ñande. Inna rabbaka, annde no joom ma, huwal qawiyyu, kanko woni dolnuɗo, al azizu, tedduɗo. Wa akhadha alladhina, nangi ɓen, zalamu, tooñi ɓe, as-sayhatu, haacaango, fasbahu, ɓe yonti, fi diyarihim, ka galleeli maɓɓe, jasimina, ko ɓe jicciiɓe maayi. Ka lam yaghnaw fiha, a sikkay ɓe ñiiɓaali ton. A sikkay ɓe ñiiɓaali, a sikkay ɓe meeɗaali hoɗude e saare nden, battane bimbi ka ɓe halkaa ɗon. Haray goɗɗo ko neeɓi wuurde ka aduna ɗo, eɗen anndi ɓaawo maayi balɗe tati, sa yehi ɗon a sikkay o meeɗaali wuurde ɗon haa hannde. Yiltitoɗen. Ala daali, falamma jaa, tuma nde arno amruna, fiyaake amen ɗen. Najjayna, men danduno Salihan, walladina, e ɓen amanu, gonɓe ma wonduɓe e makko, bi rahmatin, sabu yurmeende, minna, immorde ka amen, wa min khizyi yawmi idin, immorde e hoyeende nden nden ñande. Inna rabbaka, no joom ma, huwal qawiyyu, kanko woni dolɗo, al azizu, tedduɗo. Yo Allah dolni en, yo Allah teddin en. Wa akhadha alladhina, nangi ɓen, zalamu, tooñi ɓe, as-sayhatu, haacaango, Jibril ari haaci e maɓɓe, fasbahu, ɓe yonti, fi diyarihim, ka galleeli maɓɓe, jasimina, ko ɓe jicciiɓe maayi. Ka lam yaghnaw fiha, a sikkay ɓe ñiiɓaali ka aduna ɗon few. Ala faame, inna Samuda, no Samudankoɓe ɓen, kafaru rabbahum, ɓe yeddi joomi maɓɓe. Ala faame, bu'dan, woɗɗintineede yurmeende woodani li Samuda, wonande Samudankoɓe ɓen. Wa laqad ja'at rusuluna, gomɗii nelaaɓe amen ɓen ari Ibrahima ka annabi Ibrahima, ɓe ardi ka annabi Ibrahima bil bushra, wondude e welo welo. Malaikaaɓe ɗum woni Jibril e Asrafil e kala ko takki e maɓɓe ɗon. Ko ɓe woni ko faanda. Ɓe ari ka makko, qaala, ɓe inni mo, "Salaman, jam e kisiyee." Qaala, o jaabi ɓe, "Salamun, jam e kisiyee." Jaka, sa ari ka suudu musiɗɗo ma julɗo, e Suuratu Nuuri ɗon anndi no ari en aroyay yewtoygol en ɗum. Jaka, sa naatay ko ya salmi. Malaikaaɓe ɓen salmina annabi Ibrahima. Jaan kadi sa salminaama salminaandu Islam, ko ya ruttu salminaandu Islam. No woodi yimɓe ɓe wiyata, "Assalamu aleykum," ɓe inna on belkeeja, ma ɓe inna na laaton, haray ɗum ɗon haana hawra. Ndaare ɗo, malaikaaɓe ɓen yettiri mo nde innde Islam ɗo, kanko kadi o jaabori nde innde Islam ɗo. Haray ko ɗum woni ka diina, ko ɗum ɗo woni ka needi diina ka. Fa ma labisa, o ñiiɓaali, an jaa, addoy bi ijlin, ngaari, hanidin, fayndi, ndi nannga sa'a haa moƴƴi ɗum ɓannanaaɓe e hoɓɓe. Jaka ɗum kadi ko anndingol en, sa heɓi hoɓɓe, no jeyaa e teddingol ɓe, hittingol ɓanna lootorɗan, ɓanna ko ñaametee. Ko aldaa e lanndagol ɓe ko honɗum ɓurani ɓe. Mooɓaa bihi ko marɗa adda. Ɓe hawrondiray e ko ɓe mari ɗon kon, ɓe hawrondiray ɗon e ko welata ɓe, ɓe ƴetta ko ɓurani ɓe kon, ɓe ñaama. Donc, haray enen non, musiɓɓe julɓe, hiɗum sutii ko haa hende tuma wonɗen teddinde koɗo enen. Enen jooni hay ndontoori hirsantaake koɗo. Aajanallaahi mbeewa yo wallinane koɗo hirsane, ɗum ɗon fuutiino, ɗum ɗon alaa. Naafere ma non ngaari, oo ɗoo ɓay o heɓii hoɓɓe, ko ngaari o wallini hirsi. Wonaa ɓe 20, wonaa ɓe 10. Ɓe timmaa hay ɓe njowo, ko yogaaɓe woni ko ari. O wallini ngaari fayndi kadi o hirsani ɓe, woni ko ɗum ɗoo ko maafe maɓɓe woni. Teew goo ñaama, teew goo. E honno inetee, nde tawnoo ko malaa'ikaaɓe ɓe ñaamata. Donc, ara enen kadi watten yiil. Mawɓe meɗen ɓen, kamɓe ko ɓe ne'iraynoo ndontoori, ko fii ko ɓe hirsana koɗo. Si ndontoori alaa, seede on a nanay ɓen na alaa hannde ka koɗo tawa lan. Hay ndontoori mara. Koɗo no woodi ka tawa ɓe. Ka suudu ɓe mari kaybooɓe, kono nde tawnoo ɓe mara ko ɓe hirsana koɗo on, ɓen na ɓe mara hannde koɗo alaa ka tawa ɓe. Enen kadi watten yiili ɗum. Bete awa sen ardata annabi Ibrahima, Hirsanen koɗo men nagge, a wonen hirsanoowo koɗo men ndammiri, wonen hirsanoowo koɗo men gertogal. Si woni hay ɗum ɗon kadi en waawata, a wonen ko teddinoowo koɗo men, ɓannana mo ñiiri e ñaametee yeɗɗuɗo e maafe yeɗɗu ko o ñaama. Musidɓe julɓe, en janngay woni accee janngen Qur'aan, gollitiren koɗo ko teddintii ɗum. On sumati, falamma ra'atuhum, nde wino aydiyahum, juuɗe maɓɓe ɗe, la tasilu, ɗe yottaaki, ilayhi, e ñaametee on, nakirahum, o fayti ɓe. Ibnu Adama ɓannantaake sifa ɗum ɗo ronka memude hay huyre. Wa awjasa, o suuɗi, minhum, e maɓɓe, khifatan, kulol. Taw si tawino wargol ɓe ari. Qala, ɓe inni, he Ibrahima, ɓay ɓe yi kulol ngol, ɓe inni, la takhafu, wota hulu. Inna, minen, ursilna, men nelaama, ila qawmi Lutin, faade ka inne yimɓe annabi Lutu ɓe, yo men halkoy ɓe, ɓay ɓe jaɓaali. Wa mra'atuhu, fo wondude fo e ɓeyngu makko, qa'imatun, wa mra'atuhu, afwan, afwan. Wa mra'atuhu, ɓeyngu annabi Ibrahima o, qa'imatun, tawi mo dari fewndo ɗon, neene Sarata, himo kurkanooɓe, himo ɓanna tew, mo ɓanna ndiyam, mo waɗa ɗum ɗo. Ɓaawo humpitike halkegol yimɓe annabi Lutu heeferaaɓe ɓen, fa dahikat, o jali weltaare. Fa basharnaha, min weltinani mo direct ɗon e ɗon Isaaqa, ɓiɗɗo wi'eteeɗo Isaaqa. Tawi mo mari duuɓi 99, kanko neene Sarata o jibinaani. Malaika ɓen haalani mo ɗon o heɓay ɓiɗɗo. Wa min wara Isaaqa, o heɓay ɓaawo Isaaqa kadi Yaquba, bi maana Isaaqa mo makko jibinay Yaquba. Allah subhanahu wa ta'ala haalani min. Jaka, weltagol ko ayɓe Allah halkete jaa ko sunna neeɓuɗo. E jaka, monagol ko yiɓɓe Allah maapoto suno jaa ɗum ko sunna neeɓuɗo. Enen non en woni weltotooɓe jooni, ka ayɓe Allah ɓen heɓata ɗon musiba, en woni monotooɓe, ko ɗum woni ka yiɓɓe Allah ɓen heɓi ɗon moƴƴere. Enen en waɗi contraire. Qalat, o inni, ya waylata, e jalla, aalidu, emi jibinay min Sarata tigi, wa ana min ajuzun, hino ko mi yummiraawo nayeejo, mo 99, ma riwaya ko 98. Wa hada, o moodi an ɗo baali, wa hada baali, o moodi bo an ɗo shaykhan, ko mawɗo nayeejo, mo yaara duuɓi 120, e riwaya go, e riwaya go 99. Inna hada, annde no ɗum ɗo la shay'un, ko huunde ajibun, hawniinde, wonde menen ɗo men heɓay ɓiɗɗo. Qala, malaika ɓen, e neene Sarata, atajabina, e haawoto, min amrillahi, mo de yamiroore Allah, e pale Allah ko wawɗon e huwa e kala ko faala, rahmatullah, yurmeende Allah nden, wa barakatu, e barke makko kin, alaykum, hino e dow moɗon, ahlal bayti, kono yimɓe suudu ne annabi Ibrahima. Wata on sikko Allah ɗum, Allah waɗanay on, innahu, Allah hamidun, ko tedduɗo, ko yettiniɗo, majidun, ko tedduɗo. Musidɓe julɓe, annabi Ibrahima o tori ɓiɗɗo ko yahata duuɓi 120, e riwaya goo 99 so heɓi. Enen en fonti junngo meɗen ngo, neɓal ka fuɗɗuɗen toraade Allah yo okkor en huunde nde faalaɗen ngo'o. Tawi haa ni e ɓaaki woɓɓe goo no inna, ah, min mi anndaa ko ɗum nanngi en, enen ngal musidal, enen en jaabinantaake du'a, enen ɗi du'aaji men mi anndaa ko no wayi ko en ɓoyliiɓe, to e to la. Kadi hari annabi Ibrahima kadi ko ɓoyliiɗo. Allah sa waɗi du'a o jaabini, ko leer nde o faala nden o jaabinta. Ko leer nde o faala nden o addata ko toriɗaa kon, ko leer nde o faala nden o pottinta, ko ɗum woni ko hulɗaa kon. Yo Allah waɗen jaabinanteeɓe du'a. Falamma dahaba, tuma nde yahunoo iwi jooni an Ibrahima ga Ibrahima an raw ukkulol ngol, naane hari o maapike, o jaatu arimo al bushra welo welo on, tujadiluna, o naatinoy himo wenja min fii qawmi Luutin, fii yimɓe annabi Luutu ɓe. Ɓe wi ka tafsir Ibn Kasir, o inni, enen, on halkay saare 300 gomɗinɓe no ton, ɓen inni ɗum alaa ton. O wi 200 gomɗinɓe no ton, ɓe wi ɗum alaa ton. O wi 100 gomɗinɓe no ton, ɓe wi alaa ton. O wi 40 no ton, ɓe inni alaa ton. O wi 30 no ton, ɓe inni alaa ton. Ɓe o inni, e, kono awa wa inna fiha Luutan, kono Luutu no nder ton ka. Ɓe inni nahnu a'lam, ko menen ɓuri anndude biman fiha, ɓen wonɓe nder ton. Donc, tawi ko wonno wenjirde ɗum ɗo, kanko tigi mandi 300, 200 alaa ton, ko jikke fii yo halko ɓe yilto, ndaargol so tawi woni ɓeya yiltoyto jaɓita gokkun gokkun. Donc, neɗɗo julɗo on ko yo wonu yurmeteeɗo, julɓe ɗimmo makko ɓen. Nden huunde ɗon, nden ɗon mi sikki tun ɓantaama ka men Lagine ɗo. Allah yo nde jippito kadi. Kono ni ni nden ɗon ɓantike e wi few, enen en yurmondiraa, ko ɗum woni ko sonji en. Anngal yurmondirgol men. Awale, Allah no yaafo en bakkatuuji ɗi o waɗi en ɗin, ɗi waɗɗen mo ɗin, afwan. Amma enen bakkatu ko waɗɗen mo kon, ɗum ɗon ko be enen torondiren, yaafondiren. Aray ko en wattu yili e ɗum. Allah subhanahu wa ta'ala daali, inna Ibrahima, nden Ibrahima la halimun ko muññiiɗo, awwahun ko heewɗo hottude, munibun tuubo rutto fii ko ɗum woni e baaba makko Azara ma kala ko ɗum woni gomɗinɓe ɓen. Ya Ibrahim, malaika ɓen jaabi he ko ayo Ibrahim. Arid an hada, ɗum no ɗum ko wiyata 300 no ton, 200 no ton, 40 no ton. Terto ɗum, ɗa anndi an tigi ko convaincugol min fii yo min yilto. Ko ɗum wonɗa ɗum alaa to. Innahu ko woni, qad jaa gomɗi ari amru rabbika fiyaake joom maaɗa wonde ɓe halkete. Sadaka ala. Wa innahum no kamɓe aatihim aray ɓe adabun lette gayru mardudin ɗe wonaa ɗe rutteteeɗe jooni kadi. Walamma ja'at, tuma nde arno rusuluna nelaaɓe amen ɓen, Luutan, ka annabi Luutu, ɓay ɓe yaha ɓe hewtoy ka annabi Luutu, o anndi ka annabi Ibrahima, ɓe wi'i ɓe tindina laawol ngol. Si'a bihim, o maapodi e maɓɓe moƴƴa, mo anndi ɓeyngu makko e yalta jooni faamondire e ɓeya, ɓe ara, ko ɗum woni ɓe yana e hoore worɓe ɓiɓɓe e hoɓɓe makko ɓen. O maapodi e maɓɓe, si'a bihim, o sunodi e maɓɓe, wa daqa bihim, o ɓittodi e maɓɓe, zar'an, ka suno, fii wota o yi'u ɓe banndiiɓe no ara yana e hoɓɓe makko ɓen. Wa qala, o inni, moodi, hada, nde ñalaande ɗo, yawmun asibun, ko ñalaande sattunde. E jaka koɗo ma on ko tedduɗo ma, teddinteeɗo ma. E jaka kala ko wonata sabu yo koɗo ma on hoygo galle ma, jaa ɗum haray no haani sattude e ma. Enen koɗo alaa teddineede, Nelaaɗo maaki, "Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, falyukrim dayfahu," yo teddin koɗo makko on. Haray watteel. Ɓe innen ka tafsir nokku goo, Ibn Kasir tigi, wonde manna ɓe hoɓɓe, ka ɓe arata lanndagol ko honto woni ka annabi Luutu en, ɓe arno ɓe rewi e caangol wongol takko maɓɓe ɗon, ɓe tawi jiwɓe ɗiɗo no wuppa ɗon, jaka ko jiwɓe annabi Nuuhu no, jiwɓe annabi Luutu ɓen non. Ɓe inni, "Meɗen faalaa yawde ka oo ɗoo annabaajo wi'eteeɗo Luutu." On suma to inna wa habbe lan ɗo, kamɓe jiwɓe ɓen, ɓe acci ɗon, kañum malaa'ika ɓen, ɓe yehi ka baaba e maɓɓe, inni, "Hey baaba, woɓɓe ari hino lanndoo fii ka maa yo men hollu ɓe." O wi'i, "Hollee ɓe, ɓe ara." Ko jiwɓe ɓen ko lanndori ɗum, wonaa wasi ko pilaasi ka waale, alaa maa ko añangol hoɓɓe ɓen. Ko yurmingol baaba e mum, e ɗoftagol baaba e mum, e teddingol baaba e mum. Ko anndugol sewni ben maɓɓe ɓe no waɗi pere wernugol koɗo fewndo ɗo, ɓe adda mo non. So tawi woni baaba e maɓɓe maraa koɗo, maraa pere, waɗaa pere wernugol koɗo fewndo ɗo, ɓe ndaarana alhaali. Ndaaree jiwɓe no heɓi haqqille, ko enen worɓe buy en maraa ɗum hannde. Si ko enen, ko wi'ugol kisan, ɗowa ɓe ɗon kisan, nawa ɓe ka baaba en men. Ɗon ko en wattu yil. Hannde kadi Allah subhanahu wa ta'ala daali, wa ja'ahu, ari mo, qawmuhu, yimɓe makko ɓen, yuhri'una, hiɓe hittina, ilay, faade ka makko, hiɓe. Wa min qablu, ko adii, kanu, ɓe laatike, ya'maluna sayyi'ati, ɓe gollayno golleeli bonɗi. On yi'i o sayyi'ati ɗo, so ndaari o ka tafsir, musiɓɓe julɓe, on yi'ay kaaweeji e golle bonɗe. Qur'aan raɓɓinɗino toon sayyi'aati, tafsir o sayyi'aati, piiji bonɗi no ɗon. Wallahi, yimɓe luutiyankooɓe ɓen, kamɓe yaltini luutiyankoyaagal, yo gorko yiide e gorko, yo debbo yiide e debbo. Luutiyankooɓe ɓen, ɓe waɗay kile puyte, ko mo ɓuri waawde fuytude. Ɓe waɗay kile wuuɗugol, ko mo ɓuri waawde wuuɗude. Ɓe waɗay konkuuru ɗum. Wallahi, mi kontaali foy ko toso koy koy mi konti. Sayyi'aati ɗo, so ndaari tafsir, on yi'ay kaaweeji. Qaala, ɓe, yaa qawmi, kono yimɓe am. Haa'ulaa'i banaati, eno ɗo ɓiɓɓe an jiwɓe ɓen. Toree lan ɓee ɗo, mi okka on ɓee ɗo, mi uma dewgal hakkunde mon, hunna atharu lakum, ko ɓee ɗo ɓuri on laaɓande. Ko ɓe laaɓani on, ko ɓe dagani on, itton tuuyo e ɓen ɗon, fattaqullaha, hulee Allah, wala tukhzuni, wota wirtan, fi dayfi, hakkunde hoɓɓe an ɓen. E onon, alaysa minkum, onon alaa e mooɗon, rajulun, gorko, rashidun, feewɗo, hay si ko gooto pet mon haɗa on? Qaalu, ɓen, he. Laqad alimta, gomɗii goo hiɗa anndi, ma lana, alanaa men, fi banatika, e ɓiɓɓe maa rewɓe ɓen, min haqqin, haaju woo men maraa e maɓɓe, ɗa anndi. Wa innaka, no Allah, ta'lamu, ɗa anndi, ma nuridu, ko men faalaa kon. Na wasi anndaa yanugol e hoɓɓe maa worɓe ɓen. Qaala, ɓe, law anna li, hakke ko annabi Luutu maaki, maapi. O wi'ara no woodanno lan, bikum, e mooɗon, quwwatan, doole ko mi dartora on, mi dartotono on. Aw aawi, maa ka mi yahata mi takkoyo, ila rukunin, faade e soɓɓundu, shadidin, feewndu, hara ndu jonnitay lan goonga. Mi daɗa on, mi yahayno mi waɗa ɗum. Kono tawi nden ñande ka hoore leydi alaa. Qaala, ɓe inni, yaa Luutu, ko ayo Luutu, hoɓɓe ɓen, malaa'ika ɓen, ɓe inni, ko ayo Luutu. Inna, menen, rusulu rabbika, ko men nelaaɓe Joomi maa. Ɓaa o yi'i, ɓe yi'i, o ɓittodi e maɓɓe, ko men nelaaɓe Joomi maa. Lan yasilu ilayka, ɓe hewtataa ma. Ko men yamiri ma, fasri bi ahlika, ƴettu ɓeynguure maaɗa nden, yahon ka jemma ɗo. Bi qit'in mina layli, ka tumbere jemma ɗo, yahon. Yaltee saare nden, lette ɗen ɗe aray on. Et puis wala yaltafit, wota yeƴƴito, minkum, e mooɗon, ahadan, hay personne. Illa imra'ataka, so wonaa ɓeyngu maa, on ɗon yeƴƴitoyto. On ɗon ko jeyaaɗo e alketeeɓe koy, ɓeyngu maa ko bonɗo. Tawi o ɓeyngu annabi Luutu, ko kanko siñalaynoo yi bandiiji hoɗo ngon, wonde annabi Luutu heɓii hoɓɓe, on sey non ɓe waawa arde. Hiɓe haalde, ɓe waɗi réseau e riwaaya goo wii, so tawi wonii hoɓɓe ari, ko yo yaltu ka yaasi, o huɓɓina yiite. Curkiwil immo. Ka ɓe yii curkiwil ka nder galleere, ɓe anndi hoɓɓe ari. Parce que so o yalti, o yehi wolanoygol ɓe, o hattaama tun ɓe ari, anndoto wonde manna ko kanko noddoy ɓe. Ko ɗum waɗi so Qur'aani wii en nokku goo, "Inna kaydakunna azim." No ɓe sonnaaɓe janfaaji maɓɓe ɗin no mawni, no hulɓini haa feƴƴiti. Donc, ko ɗum wonno golle makko ɗen. Allah subhanahu wa ta'ala halkidi ɓe. Innahu, ko woni musibuha, heɓay ɓeyngu ma, heɓay mo kanko, ma asabatum konko, ma asabahum konko heɓata ɓe e hedditiiɓe. Allah nawra sisijo. Inna maw'idahum, anndu fodoore maɓɓe na subu ko ka subaka. Hake ko annabi Luutu tawi ɓittodi e ɓe kan kadi o monani keɓe, o inni subaka no woɗɗi ko ɓe halke ɗo e ka geeƴe. Ko on tawi malaika ɓe njaabi mo ɗum ɗo kan ka annabi Luutu. O inni ene, "Alaysa subuhu bi qarib?" Ene subaka na ɓatti ɗum. Subaka ko ɓatti ɗum an kadi Luutu. Si woni futuro o heewi ma, lansara heewi, amma goɗɗo ko haa ka subaka wurata ko halketeeɗo. Kala ko hawjanɗa mayde o, kala ko o lorru ma, bonnu ma, muññu tun habbaɗa. Ɗum ko ko hewti. Falamma jaa ɓaari amruna fiya ka men ɗen ja'alna min watti aliha dow saare nden safila ley mayre. Jibril ari iri kabitawol muɗum ngol picciti saare nden naɓi haa ɓannoy ka kammu, tawi ɓe ka kammu no nande hito gertoɗen ko sonkata kon, ɓe wayliti ɓe hippi. Ko ɗum woni min waɗi ley saare nden min wattiri dow. Wa amtarna min toɓini alayha. Ko ɗum woni e hoore mayre hijaratan kaaƴe kadi min sijjiri iwɗe ka kooso yiite mamdudin cinkondirɗe. Ɗum kadi itta dow liɓa e hoore maɓɓe ka leydi. Musawwamatan, tawi noon kaaƴe ɗen ko maandinaaɗe kadi inda rabbika nokku ka joomi ma, ko maandinaaɗe, bi maana hayre kala hino windi e mayre inde mo nde fiɗata on. Wa ma hiya,